Abraham Singel do ngandi ko bap makko wonno yennude ko bap Abraham Singel wana onon fambe Abraham Singel so yenni do Abraham be mawbe almami be yewtube dum labe ko bap makko ko mawbe handabe mene meden an mimmi ko mi janga ino Qur'an labe mi do andi be fewndo be jogoto no simsung parce que menen ka dude waliya be men jandi kala ko waliyajo hebi juɗuma menen o taliba do fo yimoto ya taw ya be talibabe to joni hande kono min ko ɓuri la mapinde ɗum fof ko mi mawɓe Fuuta Jallo no dari wi ɓiɗɗo tanirawo waliyu Ceerno Aliou Bouba Ndiyang e ɓiɗɗo waliyu Fuuta Jallo oya no wiya min mi kondanima julnata e nde juulirde ɗo Allahu akbar at-takbir inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mi him sagataɓe jibbinande labe saare fou hino moni sabu ngol kongol ko almami on inni way modi labbe jamfoto si on innama labbe jamfete lande jamfa ko on wiyete jamfa e pular sanani jamfa ko politique e nder Fuuta Jallo fo capital politique Fuuta Jallo ngari ko on to ko labbe saare way ko labbe saare ko pay sagatabe labbe ko jibinabe nder politique ko ɗum wiyete jamfa mais tawi enen kala ha kongol halangol tawata ka ko kongol ka dengal men vraiment mimi no yide wadi ɗum problème sérieux en fait sinon ouais c'est vrai capital Fuuta Jallo capital politique ngal ɗum fappunandi ko labbe sayni tugalal dina l'islam Fuuta Jallo fo wiyete ko Mamoun Timbo ɓiɓɓe Fuuta ene e ganda enen en jangali enen nganda histoire men o enen nganda pular ko muynuden kon kon du wiyete ene ono tellement que joni jama on ƴettino ko wiyete jamfa wadino jamfa gol tum fi gergol ɓiɓɓe yimɓe wargol ɓiɓɓe yimɓe jojjonnugol ɓiɓɓe yimɓe sino hari Fuuta Jallo ko ɓe wiyata capital Fuuta kan jamfa ɗon ko honno jamforten gaño men ko daaka labbe ko ɗon fop daakino ko Fuuta Jallo fo wari daaki daaka labbe saynama tata kaka tatamban ko attinangol on fop ko ɗo waɗi ha janke wali nanga watta e nder min alama mawɓe Fuuta Jallo o histoire ko nano ton wayi Alpha Ibrahim Koyi modi la famille acce jangen haala men kam faamen haala men kam ko honɗum ka firi jamfa ko politique si bani adama innama jamfa saske ɓe wima ɗum ko politique joni sen inni jamfa hara ko jamfa fi bombe ɓe joni konten ok labbe mi wiya ɗon ɗo si ari ka bangal politique pellet ɓe uditunoɓe o parti Afia docteur Saliou Bella ko ɓe labbe ko ɓe wonno non vice président FDG ɓe jamfi Sellou Balde o jamfike Alpha Boubacar o jamfike pellet ɓe woni jamfanteɓe Moutar Diallo ko mo pita o jamfike ba Ousmane ko mo pita o jamfike ba Wuri ko mo pita pellet o jamfike o jamfa sengini Dalaba hande ko ala jalsen Dalaba ko be Dalaba kambe laami Fuuta Jallo fo pellet de ngandi be jamfaade be ala de no sude fop bayde yewdude jam sen ari Mamu pellet ko mawbe Mamu e almami be Mamu werni Fuuta Jallo fop ziyara wada katmu Qur'ana janga dumbuya en duana pick up je senda mo be hebi oto jamfa be Fuuta jamfama awa terte den dum ko wiyete jamfa kon ko politique min ko metti lam fop ko tawde mawbe Fuuta Jallo ngal dudalo ngala jibad hibe wawi jaga denosude wada micro yewta pellet bibe Fuuta Jallo warama pellet bibe Fuuta Jallo violama pellet nini Aliou Bayi no soki Alaji Sellou Dalen no wuli gonga no wallina yaasi galle mun no lanca mawbe membe be arano be denonsi dum don sifano be denonsori do de enen pullo ko pullo tun anduden de wayi hollude sharia ko dum do ma pinnola enen pullo ko pullo tun holleten hinde mari sharia
donc si tawno hiwayno nyande wo nyande musi pullo Fuuta wara ma jiwon pulum viola hara be mawbe men be arayno be yaltira be dénoncera no be dénonciri ni be almami be do pelletta arayno ide ngandi way vraiment ko fokkitanno den ko pelletta arayno ide ngandi way vraiment ko fokkitanno den ko ngentowa kono me ko korungam bedungam wonde yarde aray la famille ko bibbe waliyabe ko stanirabe waliyube e biddo waliyujo woni innude nder Fuuta Jallo be dawata julnu be dawata wadu way kutuba da Allahu akbar Allah no inni hara ko min farba mi do yarde ndi biniri mi do suli simi naati ka nder julirde en tant que mi do wawi yude Allahu akbar akille am bonali mi janga Fatiha mi gayna goto ala droit yaltingol la nder den julirde ande joni dude Ceerno Aliou Buuba Ndiyam dude Ceerno Sadou Mo Dalla Ceerno Samba Mombe yaay haray ha hewti dude waliyabe Fuuta fo on jodoto nanon min halamma tanirawo Ceerno Aliou Buuba Ndiyam hino lammina e nder ko wiyete religion guide wiyete affaire dina l'islam fo e nder Fuuta tawata be udita e hunduko mabbe be wiata biddo waliyu e nder Fuuta Jallo tawadu kutuba enen e nden julirde hanno be nodda be tumba ka kay boru be gundo hakkunde mabbe o yewtiri dum do min toriki o men jeeji o so yewtiri non nouvelle génération on erreur wadi e kongudi hare meden faala yo wadirni wadiron ni hakkunde gandube be da kadi wallahi almami ben kompaya kambe kadi be nanayno dum be jaba be na ko kotira mabbe mawbe mabbe nodditibe addibe yewtibe e en foko en beni ha Italie ore ma antigira wi ko mo ala hare vraiment ko dum do men falano ye walli hare vraiment o yewti kongol musi dendanangal musibbe men buy hare meden to rion ko jullo yewtata kongol musa jullo hare do wawi yafinade ben no wawno wadi tude kutuba hano jango ma hande vendredi be yewta be yafino e dendanangal julbe ben parce que juldo e jullo do yafinagol vraiment ko dum kono argol yalta yeso aduna on fop wi akanyo sanction ene si fulbe Fuuta warama pay ko on sanctionata jaka do wawi sanctionu dem mawbe amen acce ma men be wayde si men be wile pellet men be way menen do kadna men do kombo men acce ko furea ko fure tu mi acci parce que maydo jabota ko maydo nanta ko alanda min fala do wo yo waranga me ki kalare wotere de ko nunde wo me yewta inde gonga dum gari ko bewre kono Allah danda wengude mawdo pullo e TikTok kono mi ara mi lansa kontu ku moji anni kono pellet ara ko wiete ko jamfa ko do wiete politique e dengal fulfulde yo bibbe Fuuta Jallo dum ta metto ngono jibinande labbe ara ko dum e yewta tan ara dum gadi ko e bewre tawa ara kadi ko hollitu gollon la famille si fejjoyi don ara do ngandi o jeedirawo jokkudo jaajirawo men Mariam Touré imo desidi